Daɓe on kofnama gelanama khairu. Hande bo en ɗon jeudi le 20 mars 2025. Mi yiɗi mi waddana en dedai lawol ngol a tokkata a yaha a ajuta address email maɗa ha WhatsApp, a associa address email maɗa ha WhatsApp. To a waɗi non man ɗo, ko da sim maɗa majji, ko da telephone maɗa be sim maɗa maɓɓitan WhatsApp, aɗo mari address maɗa ha telephone, wala ko yalima be tefugo sei to a heɓi nda sim man nden kode wara ha sim man. Kode man waran ha address email maɗa je associe ha compte man ɗo. To a waɗi numero man ni kode man wara ha address email a hosa a confirma. Da ɗo banni ɗo ɗon hutiniroɓe sim WhatsApp nden sim man majji ɓe ɗo numa jonta kam to ɓe sanja, to bo ɓe yaha ɓe sanja ɓe modifiya numero. To a modify bo himɓe yassan larugo ko statut maɗa to himɓe ɗon no lara. Derɗiraɓe arande mai ni habde abonné ha chaine Kudakraku TV gal YouTube, e nonnon on ɓiɗɗana min close de notification, e nonnon on waɗa j'aime, e nonnon on partage, e nonnon on astana min ƴamol on mari fu ha commentaire. Derɗiraɓe en dilla nder WhatsApp mi holla on lawol ngol on waɗata. Arande mai ni miɗo matina WhatsApp messenger be WhatsApp business fu ɗum kugal gotal. En nastagal WhatsApp business en wara ha toɓɓon taton gal dow ɗo, sai en wara ha parametre. To en nasti parametre en wara ha windi compte. To ni dow compte en tawan ha windi address email, en mema dow address email sai en dirta ha les ɗo ha windi ajouter une adresse email, en wara en clica dow ton. Nda address ji am ma ɗi ɓe kolli am ha telephone am. Nda address ji am tati, mi wara mi hosa je saka ɗo mi mari haje mi ajuta. Mi yi'a dow ton banni sai mi yaha dow windi continue. To mi yi dow continue banni nda address am mai joɗi ha ton, sai mi yi'a dow suivant. Mi yaha ha verification. To mi dow vérifier banni sai mi yi'a dow continue. To mi yi dow continue mi tammi on lari address am joɗi. To ɗum joɗi banni ɗo ni mi vurta nyande mi mari haje ko WhatsApp am mi sanji telephone, ko mi jogai sim am, mi waran mi maɓɓitani mi lornita address am tan ha telephone. To mi lorniti address am ha telephone, mi waɗa numero am ha WhatsApp, mi nasta gal email, ɓe yerɓana am kode gal ton mi confirma. Mi tammi on fami derɗiraɓe. E habde partage video mai ɗuɗɓe maran haje. On yettama, wassalamu alaikum.